haka hotel na inan da ta kuma kan gwani da yi inji do da dido sanda boro ne godo inji do ma ko kan kotan sanda boro tan e nan ne kuma ton daran no ra hotel na inan da ra kan da dido e kan kotan woni da yi amma ton daran no ra kan da tatu ne mu dirke ni tiri da bada ko mu hoddi goto tan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته در درابة وندابة در تمرال FMTV مهمومي جميع جمعون ان در درابة من بواد محمد امار باتا بود ان باتاك ما امدود ان فامدون در درابة من لورتو جدو مود ان فيديو الكسل هنده موداني ان فيديو كداراني واتو اديتين فوتو متامي مي حالينو در فيديو جان شالينو دي جيمي موداني ان فيديو لاو لغل غل توقتا واتو اتا فوتو ko kuma miya to ittina foto lawol gole tokkata wato tuno wondi a yaki fere ayan goddo itti foto wai yaki dewo itti foto den sai jia goddo no woni gada makko ko goddo no woni gada makko amma kuma on don fottanaimo ko kuma wonugo on don gada makko ko kuma sengo makko ko be cuttodi non on don welaimo be cuttodi dalila majjum lawol gol o tokkata o itta dun don ko kuma o itta on don takkol makko ko gada makko derbirabe wato tilinore majjun hande mi waddani en application keso ko kuma mi application ni mi waddani en lawol gol goddo tokkata wada photo mun editi lasto kala kon ko woni e photo maada ko kuma on gondo e photo maada e to fottanay ma fu a foti ittadum hoddo photo maada an tan fere ma ko kuma an tan an he on mo fottani ma an hader photo maada dalila majjun derbirabe hala he jotingo hala dun dun fu wato na juti na video dalila majjun en je puden video min daren noka salorto to arande fu ra application ma indondo ra application ma indondo en kangel ni snap edit ongi wato mi resana on lien ha description di lien application ta kilki do don be jarata ha der Google Play Store direct dalila majjun der dirabe wato koyde mi do famtina on ko kuma mi do andina on mabbitigo Google Play Store dun très important dalila majjun to a wala Google Play Store ni e fotay be jare babal a telesarata application mai sey to a mari komto wato a mabbita Google Play Store mada lasto kode de kilikuda lien application fu a foti be jare ha der Google Play Store a telesarata application non no fotanima derdirabe arande mai ni in fotay a telesarjin el a gaini wato wana fu ko wodi complique gon in fo anasta der magel banni ma anasti der magel sei rado in mai add photo do mai sei awara akilka do don in mai in fo ta kilki do don sei awara anya do remove objects sei awara anya do mai in fo ta anya do don be gaddante photo ji fere fere sei a sutta fotol gol gol fottanima derbirabe batta joton na gonno de wakkati mi suttan fotol gol do mai bawto mi suttingal sei mi wara ra derbirabe kujeji didi mi tindin taw do mai aram mai fu digel gol do ko woni amfani maggol woni wato to ndaranno to mi nangi mi dasiringol ni ongi wato alama tarel gon in non e chaka do mai don holli jaajirka wato e kujeji wato kungel gel adata moytira warta on don majjiti wala e fotol gol samsam wato kamoni manama to a fodiri dum ni on gi fa 100% to a fodiri dum ni fa fan diti banni en furu don hollake wato didel gel a didirta gel fan dan rado gel ya jamin don okay derdirabe in fato a wadi non donna rado en ta wadi wana daidai do woni ta yauti nirta yeso do woni ta soddi tirota okay derdirabe dalila majjun to ndaran no rami acciran didol gol banni en sey mi wara mi nyodda do makko banni da to ndaran no jungo ngon mi o watta mi do moytira ci okay derdirabe batta goto mi wadi dio ofu
didel mai sai mi wara mi nyo'a dow remove do mi ra do remove do sai a wara kilka do don to kilki do don sai be gada resource ko lokaci be gaddane ko kuma be itta on don warta on don wala samsam ha fotol gol ok derdiraɓe batta jeton ɗum sanda boro tan wonno dari ɗo en on daranno ɗum kanko tan non derdiraɓe lawol gol ɗo gol très important mi tammi lawol gol no fottana ko heewi moɗon dalila majjum to en jaggite abonugo derdiraɓe miɗo toro on ngam allah kabde abonu ha nder ceno amin ɗo ɗum no encourage amin no waɗa min nana belɗum moɗon wato e darɗe ɗe daroton ɓe ɗe fottananin sosai min nanga ka waddango on vidéoji feere feere amman to on abonata ha nder ceno amin ɗo en mai ko kuma on gaɗata likin ɗo mai on holla vidéoji amin ɗi min gaɗata wala no fottana on dalila majjum derɗiraɓe c'est très important so nini on tawama oɗon tokkimin koyde oɗon dara vidéoji amin fuu kabde ngam allah abone ha nder ceno ɗo nonnon kuma to on jeggite waɗugo likin ɗomma no fotta no holla vidéoji amin fottani on dalila majjum nonnon kuma to on jeggite partagego lienji vidéoji amin amfani majjum woni wato derɗiraɓe feere gara nasta dara botoro kan on ma ban nonno botori ɗon dalila majjum derɗiraɓe ɗon mi wiyata assalamu alaykum sey en kawrowe vidéol goɗon ɗon.